ana meppa kaƴol a bonnata gallamo yan ƴeɗ piiɗa butel ma woto wattude mi yihi tan ha heddi dewgal hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo jinnaɗo Mayram Sali ko saabi ɗum de Mayram ko toroɗo te Ousmane ko ñeeño ko ɗum de haadi dewgal ngal waddi wona mimo ko sehlam sigilagal debbo e gorko min de ramata komi cukalel ko gandumi aduna e heewani kono mi jaɓani sigilagal gorko e debbo te metta ɗum jabde aduna par ce que hakkude debbo e gorko ne waɗi sensible ko repiide bawa ganda fof to woni mais sinno sagam soɓe res kureji am jii he jumaka pour ñaganade mi debbo taw bawen jooɗi a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof telfin numéro gondo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi